non assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jomen sahaji en yaroɓe kadam sortoɓe ɓirdam on mbiyama assalamu aleykum moɗon caggal yettude Allah ko yettude jinnaɓe men hilifaɓe diina e hilifaɓe aada kono kadi en jetti dendagal anduɓe leñol ngol e alduɓe leñol ngol e daraniɓe leñol ngol sikkala o ko musidɗo mon debbo mo wasa kodde mbayla on woni Kadia Aliou Wade walla mbiyon madame Pod jombajo Isaga Mamadou Bocar Moussa Bocar ɗum noon mi salmini kala dendagal kettotoɗo en ɗo e télé men DSTV hay goto kadi en gaccani caggal hadde noon ko weltare mawde mawde nde gandanɗa hoorema ene wonti fuɗɗiyam kono ala ɗo haadi invittin hande debbo jawanɗo jontaɗo joom saaha debbo jawanɗo kadi hande joguiɗo drapeau jawago ene hollira e nder leñol ngol on woni holi on o wiyete ko Mariétou Sam debbo mo Thilogne ɗum noon sikki ala mi accida ɗon tan e bandiraɓe o salmodira e moɗon ko noon tigui Kadia Aliou Wade on woni madame Hott a salminama a juurama kono mbiyeten kala e sahani ɓiɓɓe leñolam yontaɓe kontaɓe gona sontaɓe ngol leñol aynoɓe debbe gole jofnoɓe sangane jofre yonti hayyo mon ɓiɓɓe leñolam onon goni tawnoɓe guesse ɓe wonani gacce woto miya toon ngala kono wotomi feeñ toon godani ɓiɓɓe fulɓe yaroɓe kaɗam toftortoɓe ɓirdam fawoɓe keddami dow kagguno gonɗon kala debbo mbo Thilogne walla debbo jawanɗo mo sippani tigui yeyani ceedo darake jeere fato mbaɗo ŋeƴi dande sali wadde bitte reedu ɗum noon ko debbo mo Thilogne daga wendu koye lewol e nammade to yontaɓe cefata cembo walla mbiyen to rewɓe cefata cemboɓe cata paɗe mukki pilo musuraji towɗi ɓe jima ceeɗe Thilogne jeeri ko ɗon woni guendi ceerno Mouhammad Baba Talla hay mo yiyani mbarodinanni umali muɗum ɗon kadi woni université du Coran ene ɗon kadi woni min ganduɗa ko kadi ko guendi séren ɓe sérifaɓe en juurima dennagal sérifaɓe ɓe kala e mbadi kuptidinde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi wi on kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe puyani fullaɓe lamdam ha safoti ɓurtani ɓe gona gay tenke ɓe jaɓɓol mumen banggue yarani on badiraki peñol jejjiɗon e maggol on calminama goto e mon kala inde muɗum no woni woniri woni kadi beelamma arde ɗo e DSTV eɗen gandi hande waɗi lawol men ɗiɗo ɓoyol nde tawno premiére fois bisminomen ɗo ko Hawwa Tall ɗum noon en calmini dennagal gollotoɓe ɗo e DSTV woni noon jagguɓe karalagal ngal ha renoɓe galle o ha joguiɓe kabirɗe kamɓe kala en calminiɓe Kadia Aliou Wade wonni kam beelamma won beelamma kadi wonani ham gada ɓe ñanden bismiɗami ɗo ndeysan machallah mi salminima mi juurimama Seydi Wade a jarama ɗum ɗon bandamen ko oɗon jiiri noppi moon te kadi ko onon keɗori hande noon ala no mbatten so wona accude debbo jawanɗo o yajnuno en e gonkaji gabbitiɗi leñol ngol walla mbiyen gonkaji gabbitiɗi aduna o so tawi ɗum haalama moni kala ma ƴeew to hakkille mum fayi kono kadi ma dañ ko kalɗen sen kaali bandiraɓe mbiya a ɗon foti waɗede toɓɓere walla ɗum ɗon kadi ne foti leranede bandiraɓe sikkala so tawi en mbi Mariétou Sam bandiraɓe foof ne gandi hol Mariétou Sam ɗum noon ittara kadi hande en kesɗitinat kadi andude hol Mariétou Sam debbo jawanɗo somin jiiɗi andude hol Mariétou Sam holto jibina e holtade cukaku Mariétou e ko nandi hen holko mbawɗa haalande ɗum noon tigui toɓɓere nde gadduɗa nde e namdal ngal gadduɗa ngal aussi machallah sa nani Mariétou Sam ko Mariétou Torot Kudi Moudi yero Ousmane Samba Malaɗo Kare yeran Allah Mbadiane mayama Mariétou Amadou Hammadi nenami babam fof poteyam nde tawno nenami babam ko ɓi debbo e ɓi gorko guinnirami kadi ko tanam hono Mariétou Penda Diaba mi salmini noon dennagal jaw kala e mbadi kuptidinde eɗen gandi noon mbayinimi ko Pikine galle goggam Penda Sam kanko e babam jiiɗi yumma e baba ko goggiraɗo moƴƴo machallah mo hono mum ala o ñagante tan nde tawno ñiwo ñaganta he manggu ñagante ko judde balɗe ɗum noon mimi yo balɗe ɗe juut battane ɗe moƴƴe Seydi Sam ko kanko mbayinimi toon to Pikine machallah ɗum noon Mariétou Sam jibina ko Thilogne hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e walla mbiyen 1990 sen mbi 99 ma weeɗo hi an ka ɓuuri 90 mais je suis né en 90 mawnumi kadi ko Thilogne machallah hikka en dañi duuɓi capantati e tati hikka inchallah ndungu Mariétou Sam jibina ko Thilogne mawni ko Thilogne Allah waɗi dañi joom galle toon to Agnam mi salmina ɗon Agnam naaɓe fof aussi nde tawno so debbo yontire seeɗa o natat dewgal mi naati dewgal aɗa noon ene yaaha ene dira ene ɓosa nde tawno so neɗɗo so taane nehima tan a jogoto jikkuji ɗi ganduɗa koɗi ballojima walla wiye ko bewre walla wiye o hangama kono ɓe gandi min mi hanga noon mbiyami mi hanga de mata ko komi bewɗo tanam gonnomi ndeysan yallah yurmomi yaafom Kudi Moudi Ousmane Samba Malaɗo Kare yeranallah Mbadiane
debbo mo bohi jawi sare wuro gobbo ɓe sakki sakki ɓe ndenndi badi jimira ɗum noon yurmede Allah e makko mamo yem bandam eɗen gandi machallah ko kanko nehi hen ha poɗɗen no poɗɗen ni so mamma nehi ma andat cosaan ma nde Allah waɗi kadi garmi kawrumi koye nayyi kawrumi koye baale garmi kawrumi koye beyi kawrumi koye kosam kawrumi kadi koye nebam mino hay kala eɓe mbiya aɗa yiiɗi hoorema waɗa ko noon nerani par ce que mi neraka ganduɗa ko wadde comci togosi ala wona mi neraka ɗum mi neraka kadi wone gueɗe walla woni goɗɗum ala nerami tigui ko neeɗi pulago nde tawno tawmi ko jawe kanŋe tawmi ko jawe tunte tawmi ko kanŋe tawmi ko kalis wona wasu noon nde tawno eɗen gandi sa haali hoorema tan ma woɗ wiɓe won koye wasade kono ala wasu wodan tan ko rabbul wala nde tawno ko on tagui en on warata en nde tawno machallah Maret Sam jibinama Cilogne mawni Cilogne toon kadi fiji ha watti hakkille mum Allah waɗi noon Maret Sam hande mataw haade mi juuhoyat toon ha namdal ma kadi gongal ara gajjali woni machallah ɗum noon musidɓe tedduɓe oɗon gandi Maret ko fuɗɗi haalde ko hayso haalani eɗen teski e makko ɗum ɗon eɗen keewi yiide so tawi neɗɗo ene waɗa comci timmuɗi wiye oɗo kam mbata ko mawɗo hayso wi ko cuhlel jaɓetake walla hay sinno wi ko suuha walla yimɓe sappo ngari mbi ko suuha en tant que wona wuuro ngo jibina ngo walla wuuro ngo mawni ngo yimɓeɓe mbiyata ɗum ɗon ko wodani te kadi sen ƴeewi comcol timmugol wonko nafata e nder rendo ngo kalto comcol haaɗema ɗon e ɗagal haaɗema machallah wadde mbiyen kanko o ari ko jangguinde yimɓeɓe yontere fawahi école to bonɗo yontere fawahi école to tohoso kadi so wi ma makko de himo eɗen gandi saabu hande o waɗa golle payodinde e nder leñol ngol mara ko wona ɗum ko mi yiiɗa ni jaññoɗen ɗon saabu wona oɗon fannu addi en kono amin jiiɗi andude mare holko saabi jiɗɗa nadde e télé walla holko saabi nadɗa e télé holko saabi an hande yaltude e nder internet walla goɗɗum toɓɓere jiɗmi arde nde noon en cakkitorto ɗon holko saabi jiɗɗa yaltude télé o dañi hen machallah télé ni wonano objet wona ko coyninomi heddoto noon neɗɗo yahat tan ko neɗɗo heppanat arsugue mum tan nde tawno ɓe mbi kala mo heppi muudo mum so rena e ɓeetal ko nifga walla ɓeetal libar Maret Sam adi wonde ko auditrice eɗen gandi radio ji peeñino fou c'était en 2007 2008 e nden ko par ce que 2008 o nde sami 2007 ko wayno radio Cilogne en ko wayno RTS Matam en ko wayno Timtimol FM en ɗiɗon radio ji fof peeñino e Fouta ha joni eɗi lutti en goni animatrice uji en auditrice uji eɗen kaala e radio ji sen kaali wiya machallah oɗen wawi haalde beele ko tani ho nehimo e ɗin haalullaji ha Allah waɗi mi salmina ɗon gorko pullo machallah onon Basam Bocar misala leñol gorko mo gase doro nde tawno ɓe mbima aɗen nana olof ne wiya kula ñeedula dula yërëm so neɗɗo ne wattema hakkille tan yurmota homo walla so neɗɗo ne wima somi hokkimo nde no ɓuura kam walla somi wallimo nde no daɗat kam tan on meeɗata walludema so neɗɗo il faut ko neɗɗo yurmoma yurmade neɗɗo nde noon oto yurmomo taw omo ñawi walla goɗɗum ala fodde nde waɗɗon aɗa andi omo jogui oɗo talent ko ɗum tan tardini men goɗɗum tardinani en aɗa andi oɗon ne jogui oɗo talent so woni ɗo wonko ɓeydantuma walla wonko ɓeydata e leñol ngol oɗon Basam Bocar ko ɗum ɗon o waɗi nde o nani dadam somi noddi o wi oɗo debbo de omo jogui voix radiophonique nden Allah waɗi Dumga FM yalti c'était en 2015 somi juuma en goni Dumga FM 93.6 toon en gonino toon taw kadi ko yewtere eɗen dusodira e makko ha waɗi dumunno kadi keɓɗen yewtere men nde jeeyanden koye men en goni toon dumunnaji judɗi mi woni kadi jiiɗami ɗo hay boutique Orange mi ligguima machallah mi waɗi Bohi Diaye mi woni Wourossogui comme Wourossogui oɗon cakkotirimi woni no Timtimol FM mi woni no RTS Matam mi salminiɓe kamɓe foof de passage ha Allah waɗi e nder 2019 ko nden Maret Sam fetti fayi Dakaru Jeli Diop eɗen garanno Dakar kono ko nden Allah waɗi garɗen ɗo tan jooɗiɗen ɗo eɗen golla toon to RTF woni la radio télévision Fulɓe international mi salminaɓe ɗon de passage Allah waɗi noon hande Maret Sam woni animatrice ha goɗɗum kadi nene feeñi ɗon e gueɗe goɗɗe ha en jeeyi hande réseaux sociaux eɗen gandi hande hayso wona wasu kadi eɗen hayso ko ala ko mbaɗɗande walla ala ko mbaɗande leñol ngol won teskitiɓe en hande e banggal réseaux sociaux machallah sikkela banda men hande mo on ganduɗo ko heewi ko ganda en gandano nde wonɗon min hooram wonko jogonmi namdadamo te kadi bundi yewtere nde ɗum ɗon ko ɗum woni ko imminimo te ko ɗum ɗon woni ko imminimo te kadi no majjirmi hen ni moni foof ko noon majjiri mbeɗa sikki hande ma mone men fof heeɓe en humpito e nder ngal ɗon namdal Mariata ko adi foof hande
amin jiya aɗa jiya e yimɓe ɓurɓe nanede walla ɓurɓe andede walla yimɓe kadi ɓe gandanɗa hoore ma ɓurɓe mantinade e nder TikTok avant eɗen jaaha caɗele TikTok e ko nandi hen e ko nandi hen mboɗonamɗo ma holko saabi an nadda e TikTok? ko noon tigi aɗa andi so neɗɗo woni namdoro tan mo won mayat kutaɗo kono mayata majjuɗo sen naate e TikTok en jii TikTok tan yalti TikTok ne TikTok e mi anda ko TikTok mi dañino compte mi anda no abonné waɗirte mi anda no retour waɗirte bon mi ari rek mi naati hen aɗa andi hunde a natata hen aɗa ɓeyɗo jogade hen gandal eyyi après ɗum woni en puɗɗima dañde hen gandal ha ɓooyi ganduɗen holno waɗirte abonné holno waɗirte retour holno jabortoɗa vidéo holno mbaɗirta vidéo holno mbaɗirta effacé vidéo holto natirta vidéo leera walla o ɗiɓɓiɗa voilà ɗum ɗon fof en gandi ɗum ɗon saabi ɗum tan mata ko tubakoɓe gaddi nde tawno aɗa andi guesa baniyaji goto men fof arata tan rema hen ko wawi ko kadi heddiɓe gara ndema sen miijimi eɗen kewi noon wiide enen fulɓe ken daɗaɓe walla ken funtaɓe aɗa andi mi wima kala ko yooɗi walla ko garɗi alɗi wiyete ko pullo aɗen gandi machallah so hewɓe ene jaɓani en wona ɓe calani en eɓe jaɓani en de kono enen kadi goni ɓe kollitani wonde yoɓe jaɓani en ha no foti hannirde ni par ce que neɗɗo kala no sakke ma yiruma ko noon ɗatirtuma sen naati hannde e TikTok en mbawi wadde hen hannde on en goni hannde e 200 et quelques mille abonnés 2 millions hannde machallah ɗum fof ko yiɗɓe e sehilaɓe heɓe ɗo ne mbiya ma récemment nde ɓorno comci timmuɗe mi ɓornana hen comci timmuɗe ko hooram ɓornanimi comci timmuɗe nde tawno kala ko moƴƴi hen ko hamdoua fayi ko boni hen ko koto min tan fayatata ɓe mbima noon moƴƴon kon gami daara soho bon kon wadde ko moƴƴi koye ma tan mbaɗanɗa sa waɗi ko boni ko hoorema mbaɗanɗa woɗ wi mi waɗi neɗɗo oɗo ko muusi ala funti hoorema mbaɗɗa ko hoorema to wutar ka joɓete nden ñamande sonde arde ko dow sonde arde ko less ka joɓete nden ñamande Allah waddi noon hande naata e TikTok machallah saaha mi jooɗomi toño hooram ɓe min noon kalmi haala moon joni komi star de par ce que joni mi suusa hay yaltude somi yalti yimɓe gono wi oɗo woni gonɗo e TikTok o hay nani tan marché zingue a fottade yimɓe paye ma calmin ma ande ko an jeyanmi e TikTok mi waɗanani ɗum hooram de ko Allah waɗi ɗum rek wona min kadi mi mawni kinta hoye ɗum ɗon kala ko jiiɗa koko gasata wonnoɓe ɗo ala koɓe mbaɗani hande goto haalta haala mabɓe voilà aduna ko ɗum woni hen kadia mi salminima aduna ko ɗum woni hen wadde kala mo golli ko yooɗi sibtani ko yooɗi nde won noon enen kala ko duggere garɗen hay goto arani duumade Mariame holko woni TikTok? Bon TikTok c'est une application walla mbiyen ko application gonɗo toon to gonɗo e réseaux sociaux mo ganduɗa ko chinois ji jeeyi ɗum eɓe mbiya noon TikTok ene yooɓa kono TikTok yoɓani Afrique eɓe mbiye sinno ko Europe eɓe jooɓa mais ɗo ɓe jooɓani ɗo par ce que sen ƴeewi enen TikTok men e oɗo saaha ko udda guila e politique aji ɗi ɗon saabu hande saɗa naata TikTok ma jogoɗa application biyeteɗo VPN sa ala on a wawa naade TikTok taw banggal men voilà TikTok c'est une application a naatat mbaɗa abonné mbaɗeɗa abonné so hunde ma ne feewi ne rewi lawol yimɓeɓe noon hande eɓe jiiɗi presque mbiyatan tan hande so neɗɗo woni baɗowo bonande ko ɗum saabo omo daña gueɗe kewɗe walla daña abonné ji min de taw tan ko wadde bonande tawata kam wadde dañde abonné ji TikTok mi yafurima Allah e nelaɗo muɗum kadi mi miija e wadde neɗɗo ko boni mi yiiɗa wadde ko boni mi yiiɗa waɗanede ko boni de tawno aduna o garda enen fof gardan tan ko fijirde e jaleɗe eɗen peeli noon ɓe ganduɗa wonoɓe henne kala ko ganduɗa woni haalullaji ɗi jooɗani ɗi jaadani e jamanu walla wadde woni gueɗe ɗe jooɗani jaadani e jamanu kadi jomum men mbaɗa golle bonde ha para gona ɓornirade wutte leñol ɗum woni ko muusi hen ko voilà ay leñol ngol go fof waɗ sen miijimi tijanani en ɓe gari ɗo ɓe mbaɗi ko feewi ɓe mbaɗi ko yooɗi ɓe kote jommiɓe aɗa andi hande wodat komi yiyani tijanani ala kono kala ɓiɗɗo pullo jibinaɗo andat tijanani par ce que kanko gollani ɗum hoore makko hande noon min noon mi watta e réseaux sociaux mi ara mi waɗa ɗum ɗo mi yaltina tergalam walla mi waɗa paccal pour mi daña des abonnés non non min ɗum tahatama min noon taw ko ɗum ɗon mi dañata wadde abonné saaha mi waɗa live yimɓeɓe ɓe calo wadde tappoté mi wiyaɓe sinnude ko bonande jaltinnomi ɗo joni tawno vidéo o yaaji walla nanna vidéo goto o daña de 10 000 vues walla 500 000 vues taw memɓe cœur o ko yimɓe temeɗɗe ɗiɗi ɗon haaɗi heddiɓe fof memata ɓe darata ɓe mbirtoɓe ɓen wona wasde famde e wasde andude ɗum ɗo koma boɗɗe nde wonani walla eyyi won hen kam ganda kono won hen kam ne gande par ce que waɗɓe men abonné ɓe so neɗɗo waɗema abonné o mande holko firti wonde abonné somo waɗima abonné min o kala vidéo mo nannumi ko mbeɗa jeeya vidéo
so mi waɗani e ma abonné sa nanni vidéo mi yiyata vidéo il faut mbaɗa kam recherche ni jeeya ham voilà ko ɗum ɗon woni e nder TikTok ɗum woni TikTok machallah joni sa ɓoɗɗi wonko nafata ɓoɗɗuɗo o walla ko ɓoddanaɗo ɓoɗɗuɗo ala nafata ko ɓoddanaɗo par ce que sa dañi so view ji ma ne ɓeydi comme joni hannde min par exemple comme jeeyowo mbaɗa yiiɗi yimɓe heewɓe jiiya holko jeeyanmi ko par ce que min hannde ɓe jeeyanmi ɓe jiyata ham koye TikTok ko heen ko banggal oɗon ɓe garata sodirde hen ɓe codirani hen banggal wotta ɓe mbiyatma komi yii kaɗo cakka aɗa haɓɓi ɗum e nder TikTok mbaɗa yiiɗi kaɗon cakka walla maɗa mi yii condi mbaɗɗa e TikTok ndi mbaɗa yiiɗi ndiɗon condi koye TikTok min jeeyi ɗum mention spéciale aussi à mes abonnés machallah mi weltanima Allah mbaɗa weltaniɓe machallah nde tawɗo pular ne wiya neɗɗo yiiɗan mo yiyani kono yewnatamo anda kamɓe fof en calmini ɓe mbadi kuptidinde kajja machallah ɗum noon ko noon tigui musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe hande ko debbo Dia on ɗo woni koɗo men wadde hande galle o ɓuɓata kono Mariata est ce que an aɗa andi dendagal rewɓe waɗoɓe TikTok ɓe foof ko an vidéo mum ɓuuri wawde yaade e nder dente halpularen aɗa andi walla anda ɗum non mi anda ɗum a anda mbaɗa andi kam vidéo ji ne saaha vidéo jam jirlo garta yam ɓe mbiya o vidéo koccumi ɗum koye dental naggam walla oɗo vidéo de o yirlima oɗo vidéo de hol jimɗo ɗum mais aussi won noon jiiɗam ɗo min mi wona neɗɗo dente mo jiiɗa ɗo aussi kono mbaɗa andi kam vidéo ji ɗi ne jaaha ha no hannirta ni kono aɗa yiya e esthétique wona mbaɗa yiya tawa nuldani jomumen ala mi nuldani wadde eɗen gandi est ce que aɗa andi ko saabi ɗum ɗon ala mi anda anda wadde mami andina hen seeɗa bisimilla gam ruttitade e haala ma nane nde won noon kala jeeɓowo walla kala gonɗo e nder groupe aji WhatsApp eɗen andi ko oɗo ɓuuri wawde heftinede yiyede e nder dente saabi ɗum ko ɓornugal ma ko ɓornugal pullo ene timmi ñantugal ma ko ñantugal pullo ene gardi ko ɗum ɗon saabi aɗa andi dente ko hilifaɓe ndendata hen kala ne jiiɗa vidéo o nanna e nder dente tawat ko ɓorniɗo comci timmuɗi walla ñantiriɗo gueɗal pulago hande no cinkortoɗa ni walla eno ñantortoɗa ni neɗɗo ene ƴetta waɗa ɗum esthétique walla nulda ɗum e groupe aji aɗa ko saabi wayata e mum comme kañum wayi noon walla ko debbo mum walla ko bandum nde won noon wiya ko ñantugal fulɓe walla ko gonka pulago ko ɗum ɗon woni ko kollirta e leñol ngol te kadi so tawi a acci vidéo hayso koye TikTok herane yaaha ala ko haali e groupe aji walla e esthétique kala jiiɗo ne andi oɗo koye iwde pullo par ce que an garɗa ko sinkude leñol pullo tigui won yiyeteɓe ne ɓurni comportement ji ɗi ganduɗa fewani yooɗani surtout ma joni kam ɓeydi tan ko nattitade ɓeɗon aɗa wawi arde mumen taw ko ñaguji walla taw ko leƴƴi men goɗɗiɗi kodduɗen ɗi cikka ɓeɗo koye mumen jeeya kono an hande hay goto wawa hawrudema TikTok nawma e leñol taw wona e leñol fulɓe ko hunde wande fayida alhamdulillah ɗum dendagal fulɓe foof ne beltanima kadi mbima ya jokku golle e ngal ɗo ɓornugal timmugal ene ñantugal ma garɗugal noon ko e ñantugal cosanuji jeeya Mariata e kala saaha eɗen jiya TikTok o yimɓeɓe ene ƴettodira jinnaɓe ene kaɓa haalullaji bonɗi holko saabi ɗum beele kam ko wonɓe toon ɓe fof woni kaɓeteɓe walla ko wonɓe hen ɓe goni sohittoɓe ma walla ko ɗum ɗon ma waɗe nde wawa jomum andede eko nandi hen eko nandi hen holko saabi hareji e WhatsApp curtodiral ngal machallah ay Kadia so yimɓe kaɓi tan taw ko goto ma wonmo hen mo ala muñal par ce que aɗa wawi ƴettade min sa ƴettima kam gonɗa koye caggal écran ma aɗa ƴetto kam a andana ham a anda ham aɗa andi kam min aɗa andi min mi ala jotma ɗum mbiyatmi toujours mbaɗa haala mbiya yooɓe gaccu ɗin haareji ɗin mallodiral ngal ɓe mbaɗata par ce que wonmone wima son kuccodiri o wiyata am o ala won fit kono jooɗiɗo e écran mum comme joni min par exemple hokkuma hen gueɗel tan min sinno tan mbaɗa yinno wonde kaɓeteɗo ñande foof mi haɓete ñande foof par ce que hande hay hanki tan sakkiri ƴettude numéro am par ce que numéro mi waɗa ɗum e nder TikTok ko on jeeyiranmi numéro o ƴetta ɗum mbaɗa nelda kam de prono walla nelda kam sticker aji taw ko bonɗi bon mbaɗa wawno jabade ɗum noon mi waɗi hen vidéo ma won laabi ɗiɗi walla laabi tati ko ɗon kaaɗi te mbimi ko hankadi wonta jabade jomumen walla nodda debbo mbiya min de komi garɗo vacances holno mbaɗami feere hami yiima an ka jiiɗo kam e réseaux sociaux komi debbo aɗa yiiɗi yiidemi wona min mbimi mbeɗa yiiɗi yiidema ko an yiiɗi yiidemi ko an jogui droit wadde déplacement et dérangement gara yiidema rek sam kono min yomi ummo yomi yami fottoyama mbiya yomin mbattanma hen kala to jiɗɗa potte hen mbaɗa wawi yaade potten ɗon par ce que yooɓe gandu minen wonɓe réseaux sociaux ji ɓe
en garani ko wona ngal namdal mais mi wujjat ɗon seeɗa woɗo cikku ko debbo gonɗo réseaux sociaux fof jeeyo hoore mum neɗɗo ne wawi yeeyde hoore mum tawa yahani réseaux sociaux hôtelaji ne goodi baruji ne goodi neɗɗo ne wawi yeeyde yeeyoya toon yaha yeeyoya toon hoore mum tawa wona e réseaux sociaux yeeyi hoore mum ƴettodiroɓe ɓe taw ko fulɓe mallodiroɓe walla nanna vidéo mbiya min koye kaldami coddita ƴettoje yummiraɓe babiraɓe yooɗani wonani yooɗi wonani garɗi wonani yonta par ce que aɗani wonko yimɓe mbaɗa min mbiyami tan ko cukagu kadi aussi ko cuhaw tan jomumen ɓaddino tan ko cuhaw sinno ko mawɗo watta ɗum ɗon aussi comme cukalel de hay cukalelde jogo hakkille voilà kono jomumen won ko an oɗo a waɗi a wela hammo oto ƴetto jambour an a ƴettama ela wawase jabat mbaɗa ignoré message o mi saha neɗɗo naata e commentaire am wona e jalde walla ƴetto ham mi waɗata bloqué commentaire o iwo est ce que wona bonɓinide walla est ce que wona bondinide walla mankude hakkille ɓuuri hewde e ɓeɗon bon aɗa andi mi wima neɗɗo waɗani ɗo neɗɗo hay hunde hay dar neɗɗo waɗani ɗo neɗɗo kala ko neɗɗo waɗi ko hoore mum waɗi min ala ya jogo temps an wadde vidéo rek ene muusi huɓɓude téléphone mum kuccira téléphone ma aɗa filma hoore ma ɗum tan ko temps jiira noon an ala ko mbaɗata ɓonɗa wuttima ha fewa tan ala ko haali ɓurnule ɗe ala ko mbatta tan sowona waddani vidéo an kaari an ko an jaborom an ɓi kadia o an ɓi kadia o ala chance min mbimi ko ala chance min de mbaɗandi alamo ƴettodiranmi hen mbaɗandi kadi alamo kuɗodiranmi hen par ce que jarani koko gasi aduna koko gasi ha laaɓi kala ko jiiɗa ɗo koko salminma kala ko salminma koko waynima kajja ɗum noon yooɓe gartir hakkillaji mabɓe réseaux sociaux yimɓe mbaɗiraka surtout enen fulɓe andano men tan ko moƴƴere anda men ko jokkere endam anda men ko fulla anda men ko fayida anda men ko ƴoyre anda men ko gandal anda men ko dañal aɗa andi so yimɓe ñamodiri tan nden eɗen mbiya mawɓe nden ay ñamodiroɓe comme ala paltu ala place pulaar wima so maayo heewi deeƴat ay alluɓe joguiɓe nene mbi pat nde ndeeƴi te ɓen ɓuuri woɗ ɓen so mbelama bondinede ne mbawi bondinede joguiɗo wawi bondinede mo ala ko bonata nede mo ala so boninede ala chance en tout cas moussa e mum wondu ko ala chance kala ay so maayo heewi tan yeedat kono en basiroɓe ha joni neɗɗo won mbiyowoma walla natowo e vidéo ma ƴettoma wona aɗa naskade walla wona aɗa omo ɓurmade ala an kay an holliri ko an ɓuurima an ala ko naata vidéo ma ala ko waɗata sona ƴettore an oto jaabo on kam andi yan déjà ko an ɓuuri ɗum fulla an ɓuuri ɗum fayida hay jibinande an ɓuurima saabu so neɗɗo jibinande mum yooɗani walla moƴƴani ko on waɗata critiqué yimɓe walla bonne yimɓe walla bonnita yimɓe an dariɗo aɗa bonnitami o walla aɗa ƴetto ham walla aɗa huuɗo ham te ala ko mbimami ala ko mbanmami en meeɗa fottude ko ni tan coynatoɗa ham walla ñon hen joni jaaha mbiya neɗɗo o waɗi bonande jaaha mbiya ɗo de woni galle mabɓe ko ɗum ɗo de ɓe koɗi ko wondima hen an hoko wondima hen o wiyanima ko hoorema ko waɗi o waɗani hay ko hay goto tinno nden gartiɗen hakkillaji meɗen ken fulɓe ken yontaɓe ken ƴoƴɓe ken alɗuɓe ken anduɓe wonko ganduɗa yoɗani e men kala ko ganduɗa kadi ko ene tasna men dentoɗen ɗum komi ñaguiɗo on noon vraiment komi ñaguiɗo oɗon fulɓe foof noon mbiyammi vraiment ƴettodiral ngal e kuɗodiral ngal e jandodiral ngal e mallodiral ngal jarani won wonɓe ɗo hande hoddiɓe men ɓe holkoɓe jiyata oɗo ko poɗɗo yaade ballanmo o yaaha so yeehi ƴeewen goɗɗo kadi goɗɗo on foti yaade ballen on yaaha oɗon foti yaade on foti jooɗade o so jooɗima ɗo wonko ɓeydanta en ɓen ko ɗum mbaɗata kono enen en ganda ɗum oɗo so naati ɗo wonko ɓeydata ala en nannatamo ɗon o hen gaccamo ɗon tan o daro walla haygo so yimɓe mbaddiri noon tan hunde e sofat gajja machallah sa ƴeewi ko wayno Maret Saɓe Dj Dou en Dj Dou salminima de passage hande sohoye leƴƴi goɗɗi ɗi gonno tawno batti haaldude avion ngaji tigui kono noon eɗen mbawi wiide tan wuuri sohru faade fof ma ar inchallah nde taw ɗon mo muñani cuurkide ta julɓe Maret wadde enen joni so tawi min jiiɗi andude hol nafoore wonde e nder TikTok holko mbawɗa jabade bon no jabormami nafoore wonde e nder TikTok ko nafoore nde goo aɗa wawi yaltide hen culture ma aɗa wawi yaltide hen fina tawa ma aɗa wawi yaltide hen ñandugal ma aɗa wawi yaltide hen ñarogal ma eɗen jiyatno nden tubakoɓe gummo caggal leydi gara holkoɓe garata ƴewde no guurduɗen ni jomum ar gara ene wawno jippade hôtel de mais yahata ƴeewoya to nguleyki woni to yahata nguleyki holko ƴewata toon comme no ɗeɗo kore funnima yaara nawa kore ɗe ɓiren hen kosam nagge yara kono hande min kono ande hen fof hande sa ɓirni hen kosam mbiyami komi yiiɗa mbiyami kene soofi walla ne waɗi ni te oyemo koynontoɗa min mbaɗa yiiɗi yaade caggal leydi mbaɗa holloya toon culture am ko on ɓuurma yiide culture ma hande ko hewɓe ne ñantoro leñol taw leñol ngol ɓe cinkorto ko leñol ngol kono koɓe kaala he leñol ngol wona gonga
mboɗom tan jooɗi mbaɗa ɓorni wutti leñol kono ko leñol ngol yiɗi ko mi waɗani ko leñol ngol yiɗi ko mi haalta ko leñol ngol haalata ko mi watta ko leñol ngol gollata ko ewa hol nafoore TikTok ɗum won nafoore TikTok ko réseaux sociaux hande mo jiɗɗa yiya yiyat mo gañƴa yiya yiyat par ce que hande sa waɗi vidéo ma a ñantima a waɗi wutte ma a waɗi wutte kardiat yaya walla a waɗi fara ma a ɓornima a waɗi cakka ma kanŋe walla a waɗi cakka ma ñaaƴe a waɗi jawe ma a waɗi jawe ma a waɗi jaraji ma jooɗima voilà ma wood jiiɗo wi hi oɗo culture mabɓe on yooɗi ko enen jawi koye men de kono en jawnaki hande en jii hay wonde dew woni hande hoddiɓe men ɓe soɓe ndese ko culture halpulaar men mbaɗa walla culture safalɓe enen joni en jawanama e koye men kadi ƴetteten ko culture safalɓe en gacci hay culture men par ce que hande a yiiyat neɗɗo ñar voilà hande yimɓe en ñaroɗe ko ñargal safalɓe te eɗen jogui ñarogal men ko faɗɗi ñarogal men ko faɗɗi debbo ɓorno wutte gabɗo walla baha walla rombal walla ɓornoɗa bule ma walla ɓornoɗa folman ma mbaɗa tuppugal mbaɗa ɗum tonima tan ha ɓowla joɗɗa ɗum ɗon tan yoni so daari oɗo pullo tan sa daari oɗo debbo andat o ko culture fulɓe enen culture men ala honande kono hande en jooɗoto mbiyen ken daɗaɓe kada eɗen nangga eɗen mawnino woɗɓe sa mawnini goɗɗo gacca hoorema dartoɗa hen mbiya minen kay komin daɗaɓe leñol men ngol yahata te darɗa hen mbiya leñol yahata te an aɗa jeeya nuskuɓe leñol ngol kajja est ce que aɗa andi tiktok o foof no fotirno caggal mo gorko mum arti wona e ñantade no hollira waɗa e tiktok walla caggal kurtiɗo ene ñanto ene waɗa e tiktok est ce que aɗa andi tiktok o foof so rendi ko an woni neɗɗo ɓurɗo wawde yaltinde culture muɗum est ce que aɗa andi ɗum walla anda walla so tawi a andi goɗɗo nen toon haalan min wi ko o voilà aɗa andi bon yaltinde culture min dal min mbaɗa waɗi préféré culture pour te dire vrai ɗum saabi hande ha gonmi jeeyo ñaaƴe en e gueɗe rewɓe en par ce que hande mbaɗa wiye kala debbo galle ma ne arta sa ari to marata sam ma waɗan ni aɗa andi en gaccat sen ayso neɗɗo so acci ko poɗɗa jaggude ko tan waɗat effet e nder ma nden a wonanno debbo gorko ma kaɓɓantama ko galol taw ko galol ñaaƴe urde kono hande walla kaddonɗamo wudere eɗen gandi holko wudere ɓeydata mawɓe men ne gandi holko wudere nafata e neɗɗo kono hande ɓornoɗa ko tuuba aɗa walda joom galle ma mbaɗa tuuba walla mbaɗa kilote walla mbaɗa silib jafoɗon e konngol ngol te eɗen gandi ɗum ɗon fof wonko jouat sa woni kadi comme no minen ni min wonno min kam so mbiɗa waɗa hunde min mi calculta ɗum ɗo ɗum ɗo kay ƴeeŋi walla an joni a ɓuuri ɗon non aɗa andi ɗum ɗon wonko ɓeydata e ma sa haddima wudere ne aaɓi goto fof ne andi wudere ne aaɓi kono hande a yiyat neɗɗo funno e hurtoyani min kay mi ñaƴay min kay mi peñat hooram tan fawa péri waɗi ɓe ñaƴata mi yiiɓe ñaƴota ɗum ko min yi waɗoɓe renversé ji kono an joni a haalani to banggue jeeguji jaltoje tiktok ɗi aussi saabu amin gandi ka jeeyo walla eyyi machallah comme jeeyo hande maret sam vraiment sen jii kadi ɓe inde nde wodi to yeehi hande ɗum ɗon ene jeeya hen par ce que yeyde ñaaƴe gabɗe woni ɗum ɗo ko kaɓɓumi ɗo ho ɗe holto comotoɗa ɗum ɗeɗo ɗo keɓirtade ɗo ɗe keɓoto ɗo e Dakar min wi sikkanno tawat ko ma jalta leydi ndi ko wayno Mali en won hen won hen ganduɗa ɗe gummo Mali won hen kadi ɗe gummo toon to Nouakchott vraiment won ñaare nde keɓata hande a wawa heɓde ɗum ɗo il faut jalta aussi sa yi kadi debbo mbaɗa yi wesiyo yimɓeɓe foof kadi yooɓe kaɓɓu ñaare wonko ñaare nafata e neɗɗo neɗon jooɗon wiya min mbaɗa heewi guite walla mbaɗa heewi kunnude ay ɗiɗo cakkaji saɗa haɓɓa ɗum a jooɗota tan nanta ha ñaare fetta e ma o saabi wiye debbo de saɗa oto wat dadorde ɓolde saaha aɗa haɓɓa ɗum galol e dadorde ma joɗɗa galol ngol noon e fettude comme par exemple min o ñande mi dañi ɗum ma on laabi ɗiɗi jooɗimi ngol fetti ndena wi wurtir gurtitimgol ngol fetti wonko nafata ay mawɓe men kala ko kalno sen batti hen hakkille wonko nafata wonko ɓeydata e neɗɗo debbo yo haɓɓu ñaare debbo woto ɓoloto debbo woto tulmu debbo woto nafɗe mum ciccu debbo woto ñongɗe mum ciccu debbo ne heewi ñongɗe rewɓe onon mbiyatmi saaha mi waɗat publicité connam ndi conndi ndi ko nafata kono wiyeɓe ko no wayi wade foof laaɓal d' abord so neɗɗo laaɓani ala ko wawi fewde e gueɗe mum teppere ma laaɓani ñiiƴe ma laaɓani ceguineji ma laaɓani guite ma ne mbaɗi donnande an a wawa civilisé an a wawa dosde gorko debbo so laaɓani wawa dosde gorko mum voilà machallah kadia elle technicien ji men ɗi wonko ɓe puɗɗi haalde ɓe puɗɗima haalde ko wayno waktuji ɗi nene kuuɓa holto mbayrostoɗa mayrata renndo ngo machallah mbaynotomi renndo ngo tan surtout hande ɓaade maret sam
wonani hande e radio walla wonani e télé hande parnortomi ko TikTok mbaɗa wiya bandiraɓe TikTok waɗira yo yimɓeɓe bonodir TikTok waɗira yo yimɓeɓe kutodir TikTok waɗira sen potti janggo e jaam ƴukkoɗa walla mi ƴukko baɗirɗen hen koye goto e men fof yo hullu hen ko woni goto e men fof ko yo wat hullu hen hoore muɗum ɓe mbiya Marat Sam de ko timmuɗo machallah mi timmanani on min ko hooram timmanmi saabu so moƴƴi ko min haalate so boni ko min haalate wiyata ka jaali wadde wiyata ko min tan wiyete donc kala moƴƴuɗo moƴƴani ko hoore mum kala pewɗo fewani ko hoore mum kala ñamluɗo moƴƴere ñamlanɗa ko hoore ma sa yoɓaka ɗo aɗa yoɓe to ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen TikTok wona haare wona duho wona ƴettodiral wona ustodiral garduɗen e TikTok waɗira tan koko fof yo haal hen hujja mum yo hupto hen haaji muɗum sen ji noon hande haareji ɗi keewi tan heddo toon sa ɓuuri neɗɗo hoodere kiremeje ɗi puɗɗo yaltude gañam tuma ngu fuɗɗo yaltude bonodiral ngal fuɗɗo yaltude ay toɓɓe nde Allah waɗe jawgal ɗe wona hendu ittata ɗum wona toɓo ittata ɗum Marat Sam so woodi to heeɓi walla woodi ko dañi wona min hokki hooram ko Allah hokki am saabu so neɗɗo ummima e reedu yummum arata ko miskino horata ko miskino hadema yaltude e nder reedu yumma ko dañanma e ko dañata foof ka garto hen so Allah ne hoddiri Marat Sam dañat ala ko mbawɗa hen so Allah ne hoddiri Marat Sam wonat ala ko mbawɗa hen so Allah ne hoddiri Marat Sam ummoto ɗo ala ko mbawɗa hen hay goto waɗani ɗo neɗɗo hunde kala ko neɗɗo waɗi ko hoore mum waɗi ɗum noon bandiraɓe tinnodiren so debbo woni debbo kadi yo andu kadi ko debbo aussi debbo yo laab d'abord no mbimi on ne debbo yo fistu sa debbo ya uur aussi surtout uurugol ne wonko waɗata e neɗɗo ɓuuri bonde fof ko birtoɗa neɗɗo yimɓe mbima elle wona debbo sa fini suba a fittata suudu ma a defata ko moƴƴi a haalta ko moƴƴi an woñna tan ko nadde aɗa lijjita kawuji janande aɗa acci kama aɗa jogui ujunere temedde jeegom probléme kono an lijjitta tan ko probléme ka jaali wadde walla probléme Marat Sam go fof yo kippo hoore mum hay goto waɗani ɗo neɗɗo bonande mbi on kala jiɗɗo condi ndi aussi yo ar condi rewɓe moƴƴiri machallah taw ko jaadude e jamanu condi ndi voilà mi yejjiɗi kajja walla mi yejjiɗi vraiment mbaɗa fonno adorde condi ndi waɗi ko aldaka waɗi goyo waɗi ɗaɗi waɗi tanggal manta saɗa yara ɗum mi wima sa tarima siccata sa haali siccata sa warñi siccata machallah fof ma urat fof ma fewat ɗum noon mi wi on cakka moƴƴa taw ko jawe juuɗe fof ina woodi machallah bisimilla moɗon mbari milla moɗon ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so woodi wonko kalmi ɗo fewan tan yooɓe jaafomde tawno neɗɗo wawa wadde kene willa yimɓeɓe fof kono wawa wadde kene metta yimɓeɓe fof ka jaalimi wujja ɗon seeɗa ɗum noon Fouta à l'honneur woni ɓe ganduɗa ko sukaɓe fuutankoɓe wonɓe toon to Mantala Jolie eɓe jogori wadde on jamma pattam lamijo woni Fouta à l'honneur ko yoga e guure Fouta Waali Jantan en Kanel en ha Jumen kamɓe fof ɓe jogori rendude toon ñande nogas e jeetati sappo ɓiiri tan ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati toon to Mantala Jolie ɗum noon bandiraɓe fuutankoɓe on jiyon nalankoɓe yontaɓe yonaɓe yaaduɓe e zamanu mon jiyon toon kadi haaliyankoɓe wittiyankoɓe windiyankoɓe e bandiraɓe musidɓe tedduɓe so wonko kalmi feewi koto jomiraɗo subhanahu wa taala ummi so wonko woni hen gande ko min Marat Sam debbo mo ciloña daga wendi koyle ole nammade nde tawno wadde ko weeli weeɓani wadde kadi kene weela yimɓeɓe fof kadi weeɓani ɗum noon mi ñaagui mi yafoy kala hen ko kalmi memma an darowomi saw ko an cikkuɗa ko an kaldami c'est juste ko wajade nde tawno min no mbamini sone moƴƴi jinmi ko ya moƴƴu sene boni oto ndar ko boni ho ƴeew ko moƴƴi e yam ko Baba Mal wima tubako funtinomi ƴewme e makko koko moƴƴi ho kutorimi ko bone makko ho ko kañum gaccumi caggal neɗɗo oto daare makko ko boni ho daar e makko ko moƴƴi ho nde tawno neɗɗo so aɗani so yimɓe jooɗima yiɗɓe so jooɗima ñalli haalde haala ma tan ma wood jooɗi ɗon ñalla yiddema ha hira taw yiyanima so gañoma jooɗima ñalli haalde haala ma walla ñalli bonnudema wooda jooɗi ɗon ñalla aljam ha hira taw wala ko mbaɗanɗama sahaɗa haalde e neɗɗo tan 1 2 tan o fetta o adda ma comme no duho walla haare ni holko waɗata ɗum wonto nani haala ma o anda e makka haydarde c'est juste ko nanɗo bandiraɓe kaldiren e koye men ko moƴƴi mbaɗodiren e koye men ko moƴƴi curnodiren e koye men ko moƴƴi gaccen mbeejoraji ɗi gaccen ndentoɗen jaale oto ndentoɗen jaleede so neɗɗo jalama tan o natti wonde neɗɗo so neɗɗo wirtima neɗɗo wima hay goto yiiɗa ɗum ɗon nde tawno noon ken fulɓe ɓe mbima nene ko suhni ko ɓiɓɓe yumma ñodata ɗum huno homa ene luuɓa ko ɓe yumma wiyanma noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah jaam kadiali wadde mi weltanimama yallah ɓoyna ɗo inchallah tinnoɗa télé noon wona noon télé weeɓani aussi tinnoɗa kabba ɓecce ma eyo voilà ma yi hen ko moƴƴi ma yi hen kodi boni kono ko moƴƴoy ko kadi ma ara inchallah en ñagantude TV aussi yo yaaru yesso machallah ha wonta téléji inchallah mi salmini mi juuri mi ñaagui mi yafi hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗum ɗon ko noon tigui musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe yewtere men ari hen ha ɗo hande wonno koɗo men ko debbo mo ciloñ
on woni Mariétou Sam so tawi en mbi Mariétou Sam eɗen gandi ko debbo joguiɗo fannuji kewɗi e nder ndewagu te kadi eɗen gandi ko debbo mo ganduɗa poɗɗo addede ko waydani wona enen ni foti noddudemo yiyama ko kanko foti noddude en kono pulaar ne wiya kala to toɓo iwri yo yustan hande noon en noddimo te kadi o notima en to notiri en ɗo kadi ko fulla e fayida o holliri tigui yewtere nde ko yewtere makko ɗum noon Mariétou min mbima Allah jarama jarama kono kadi amin ñaagoma nde battata e leñol ngol hakkille ko wayno téléji mawɗi ko wayno téléji tohosɗi minen kala amin cohluma nde won noon ma dañ mo wawa yebdema e TikTok kono so tawi kadi aɗa yalta e ɗiɗo seeduji ma won ko naftuɗa leñol ngol saabu amin gandi an ko ñantugal leñol joguiɗa ko ngari leñol ciɗortoɗa ɗum noon min mbima Seydi Sam min beltanimama ko wona ɗum ko en calmini dendagal fedde yiɗɗi Kadia Aliou Wade eɗen gandi hande ko anniversaire baɗɗo fayida mo yiɗɓam e sehilaɓam caggal nde ɓe cosanno ham fedde woni e gardugol Oumar Ndiaye dañi duuɓi ɗiɗi ɗi kadi hande ene hesɗitine ɗum noon Oumar min mbiyan tan yo Allah hokku en tawede o saaha mo wuuri hande noon mi wujjat filmu tan mi yaha toon to Beelinaɓe mi salmina baba men hono baba Ibrahima Waddu mi salminima mi juurimama e baba Abou Waddu e baba Souleymane baba Wali Waddu dendagal famille Waddu gonɗo toon to Beelinaɓe ha Hawre Fonde ha Wasa Kodde onon foof on calminama e kuuɓal en calmini Bundunaɓe en calmini Malinaɓe kono kadi en calmini dendagal Foutankoɓe e Mauritanie kala musidɓe tedduɓe bandiraɓe hoto suuɓi ko debbo mo Wasa Kodde Mbayla on woni Kadia Aliou Wade yo Allah hokku en hawrude e altine garowo taw kadi ko yewtere men wiyetede jillu men so tawi en mbi jillu men ko ɗo e DSTV télé mo gandanɗa hoorema en mbi Albarka Karara Aliou Kanté machallah e Samba e Amina e dendagal technicien ji men kala calminama e kuuɓal yo Allah hokku en tawrude altine garowo inchallah